caggal ne jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinna men en juurima wasila meɗen en calmini dendagal fulɓe to goni e dunde Baba Adama he en calmini dendagal yimɓe piindi to goni e dunde Baba Adama he en garti ɗo kadi hande e émission meɗen modde ar mo ganduɗon ko ɓinguel moɗon baɗiraguel mon bandiraguel moɗon Dewel Sally Dia debbo mañum liduɓe e lidu bano buuɗi sippa toroɓe sippa jamli he waɗanduɗen kala saaha en garti kadi hande e jonde kadi hesere taw kadi ko jonde pulagu taw kadi eɗen jodde pullo tigui ɓi fulɓe jeeyaɗo hakkude Mauritanie e Sénégal wiyete ko Sally Labbo yettode nde noon mi ñamloto kanko tan haalanta ɗum hoore makko nde tawno wona yettode haaletede supa kono noon ɓuuri lollirde ko ñaguel Dimel ko Labbo kono kadi ko neɗɗo jeeyaɗo e aar he eɗen gandi sen naati bundi yewtere nde maw haalanen hol jar makko nde tawno haal pour eɗen kewi wiide konngol ñaaƴata koye hono ko joomum eɗen ñaagui Allah tan fuɗɗorade yewtere nde bisimillahi rahmani rahima jofniren ɗum alhamdulillahi rabbil alamin Allah so neɗɗo naati e galle noon alay saago rewa damal en calmini ardiɓe galle o en calmini bandiraɗo gorko Daouda Moussa Dia ha to windu Bosoyaɓe wonde mawnum Harouna Moussa Dia farnoɗo ɓe leñol ko noon tigui kawi meɗen directeur général kaw meɗen sehil men bani meɗen gorko e bang weybang woni kawbo Samba Diop ko noon tigui kadi e jagguen ɓen kabirɗe ɗe e tawno sen joɗima ɗo en kaali nanama kadi feewi guila image o hay son won jagguɓe kabirɗe ɗe ko noon bandiraɗo gorko Samba Diop salminama juurama ko noon tigui Thiatou Walo salminama juurama bandiraɗo gorko Amadou Touré kono noon eɗen coyno ɗo bandiraɗo gorko ñamowo ñebbe o on woni Amadou Moussa Anne eɗen gandi kanko jogini en kala ko fate banggue journal revue de presse subaka o kono noon kadi sen jooɗima jeese ɗe peewi min invité am musoraji ɗi peewi en jettat Allah en jetten sababu o woni ko Miss Babou ko ɓinguel meɗen kadi machallah baɗo woni ɗo kadi golle baɗɗe fayida nde tawno kadi enen fof eɗen gandi télé ñantugal ne jeeya hen kala ne jooɗiɗen ɗo feewi ko kanko en calminamo en juurmomo en ñaguirmomo Allah judde balɗe e moƴƴude battane ewa Sally tokoroyam mi salminama juurmama bisimilla ma e Pindi TV eyyi salamata salminama tokoram mi wima Sally Dia a salminama manta manam tawde an kam a suusa haalde yettoram min mi haala a salminama wiyama Dia Pullo seydi Sow adi fo mi wima Labbo Dikko Samba Bambaɗo Demba fuɗɗinayi fuɗɗi gaynaka birdude baggel alorɗere mi wima Dia Pullo seydi Sow weltanede kadi e weltade kadi tawede oɗo kikiɗe ɗo e galle Pindi TV mbiɗa salminma mbiɗa salmina Pindi TV foof mbiɗa salmina réalisateur uji men mbiɗa salmina kadi directeur men hono Abou Samba Diop mbiɗa wiyambo jaam ñalli jaam hiiri a wiɗo joni Harouna Moussa Dia Daouda Moussa Dia wiɓe Diawɓe Dia kadi on wiyama jaam hiirema mi salmini aya o aduna o foof Pindi TV salminama foof seydi Sow ñaguel Dimel salmini aduna foof seydi Sow a salmitama a juurama ñaguel Dimel hocci kala yenata ko noon fulɓe mbiyata ewa caggal nde calminɗa bandiraɓe min mbawi andude Sally ko holto jeeya par ce que min gandi kam hono so gummiɗa yama won anduɓe men e banggue oɗon banggue kono wonɓe ganda hol iwrima beele Sally ko Mauritanajo à 100% walla Sally ko Sénégal najo e Mauritanie najo foof denɗi Sally de ko kala en min min iwde amen ko jum min dawi ko eeti e jum min pelmin koɗi lisa min jogui koyngal Fanaye min jogui koyngal Tooro ha Mauritanie kadi min noon komi jibinande Mauritanie toon jibinama toon mo nokku wiye Nouadhibou jibinama ko 1975 Nouadhibou eyyi mbiyetemi ko Salamata Fati Kor Coumba Tako Sélire Oumar Kaya ɗo chatol Boli Jangue Diaw komi Labbo Goro Woro mbiɗa dilla e Nalankagal machallah a weltanama seydi Sow wadde sen belama tan mbiyen ka pullo foof nde tawno ka Sénégal najo hen Mauritanie najo hen enen gandi ko maayo ngo sendu ɗum kono ko gotum a haali ɗo noon mbiɗa ka Labbo Woro komi Labbo Goro Woro Labbo Goro Woro komi Labbo pullo sa nani ɓe mbima Labbo Dikko Samba Bambaɗo Demba fuɗɗinayi fuɗɗi gaynako ko pulago Labbo woni afo pullo rewi hen Bambaɗo woni kodda ko ɗon pulago fuɗɗi ko ɗon kadi lawago fuɗɗi garɗo foof
ara taw min hen kono ko don lawaɓe fudde e min jinno andude holko woni labbo gorworo e labbo laana par ce que min nani wiye labbo laana e labbo gorworo holko serdiɓe fof ko lawɓe moƴƴuɓe rimɓe labbo gorworo serdiɓe tan ko meccal kono fof ko lawɓe rimɓe moƴƴuɓe no feewi saabu labbo gorworo kañum seeto ko ɓiddugal totto fulɓe seeto ko lehe totto fulɓe kala ko huterte ɓiddugal ñarogal larorgal fof ko lawɓe gorworɓe cehata ha e lahal anani fof ko lawɓe worworɓe cehata aɗa kam fulago kam na andi ɓiddugal anne kadi aɗa andi ɓiddugal ko minen cehata ɗum labo laana noon Allah hoddiri kono sehal laana ene totta subalɓe laana tan kañum sehata ɓe cehlade e ko gandum ko tawami kam aɗa andi minen jibinande men heewani e ko jiimi ko kam labbo laana kam andira tan ko seeɗa laana totta subalɓe kadi kamɓe koɓe sattidiɓe sukalɓe koɓe sehilaɓe subalɓe koɗɗat kadi koye dane maayo gonga ni minen fof ndendi iwti kono noon kam lawɓe laana kam ko laanadal ɓe gandira e gandalam daɓɓal to banggue lawɓe laana seydi Sow nde tawno c'est important par ce que hande woni sukaɓe hewɓe nan ɗo ganda holko firti labbo laana e labbo gorworo ganda holko firti labbo gorworo ɗum noon c'est important so tawi en joƴƴini ɗo ɓiɗɗo labbo kadi wawa andinden holko woni ɗum e Sally hande min invitirma ɗo ko en tant que jimowo min mbawi andude holno natirɗa yaare holno natirɗa jimɗi holko kadi ko nannuma hen min puɗɗorimi ko théâtre nannimi hen ko passion no wayni ko ƴiƴam komi donɗo kono jinnaɓam mbaɗani ɗum no wawi tanraɓam mbaɗino min komi tanum Aliou Banna komi winoma nane komi kala min jogui koyngal Jolof nenam debbo jibini ɗum miñum bamum wiyatno ko Aliou Banna to Daara Jolof kañumne machallah Allah waɗino ko gamo wonno nden lawol France weɓano o jeyno e amoɓe ha Allah hoddiri o yeehi France wiyama kaari Aliou Banna de yeehi France saabu gamde on ko tanam kañum tanam jiɗima e bam wadde mi taw nenam jibina ko Jolof mawni ko Jolof e hakkude Dalla e Fadam Pucca Majje anani Thiamen Mukmuk Lumbal toon nenam jibina toon mawni kañumne Allah hoddirno kañumne cukagu mum yinno nalankagal kono aɗa andi enen mawɓe nder so neɗɗo fuɗɗi nalankagal mawɓe mbiyata ko joƴƴin Allah hoddiri kamɓe ɓe exploitani ɗum kono min kam Allah hoddiri min mbiɗe jibina kiɗen jibinami ha jaaɓe keftimi puɗɗiɗum koye gamde e théâtre mi am de Ousmane Hamad Diop min ko Ousmane Hamad ekkini mi jimri kadi de passage mi salmina kaw Ousmane Gorombolle Kange mi duwanomo en mbasi moƴƴo en mbasi lobbo en mbasi jontaɗo woni Samba Yal Gaydi Concorde yalla yurmomo yafomo de passage allahumma amin kanko e maɓe juɓe emin duwanomo min duwano dendagal kaynaɓe foof amin duwano dendiraɓe amin subalɓe foof saabu Samba Yal ko Samba Yal yimɓe foof Samba Yal aduna foof Samba Yal koye ɓerɗe goni min mbiyamo yalla yurmomo yafomo wor caggal mo ko finniren wor yeeso mo ko finniren yen ɓoye dunade cakkunomi yaro ko haɗa ko ɓismo ko hokka wedo duwno faati gay ɓiyi ko moƴƴo o Nouakchott ɗo wadde mi duwnimi cukalako foof min komi gamowo min komi show théâtre min komi jimowo joni ene wayno gamrindi kam hetti banggue saabu komin yimoɓe mi yimat mbiɗa show théâtre ko ɗum jottorimi joni eyi joni hokku bandiraɓe dande ɓe ɓe ganda hol banggue mo mbawiɗa Seydi Sow so deminare hutere so guidula kasamaji so deminare hutere so guidula kasamaji ha janko ari e nder Pindi TV o wi ko ndenden min noddi Harouna Moussa Dia min noddi Daouda Moussa Dia jatike dannimi docteur Diab Daouda Jurumdero Harouna Moussa Jurumdero mbeɗa salmina Mayram Sebot Ba cadde jeere men gandamo Sadaka Ñalaɗe député diaspora Dia Ousmane Sebot mbara hiire jaam Sali Dia mi salmini lamɗo gorko hono Harouna Moussa Dia mi salmini lamɗo gorko hono Daouda Moussa Dia premiére caissere jaam hiirema cuko e laaɓa juuɗe so deminare huccere so gueydula kasamaji so deminare huccere so gueydula kasamaji nennen dole ɓamtare ko nden comiyakare machallah Seydi Sow a weltanama mbaɗa andi kadi bandiraɓe fof beltima par ce que woni pulago tigui
ewa kadi enen eɗen ponno dañde hoddu Allah hoddiri hoddu men heɓaki eɗen ponno dañde kadi instrument ji duusen en keɓaki ha joni wuudu soko émission men ɗeɓiɓe ayade kadi haydara ala ko bonnata hen inchallah nde tawno ko ɓuuri wadde gartam ko e koko haalte ko kadi yimɓe ganda holi oɗo Sally Labbo par ce que ɗen gandi piidi ko yeɓete partout dans le monde kadi ko fulɓe jeeɓata ɗum mboɗo heewi wiide so tawi aɗa holla neɗɗo hunde hollumo ko andi ko wawi ko nden kadi o wawata tigui fewnirade hen fewnirade hen no hanniri ni ewa mbiɗa ko anare gamri afayi kadi jimri yama won ɓe jaɓanɗa caggal Ousmane Hammady beele won centre ɓe wonɓe haalpureɓe ɓe keɓɗa liggotade Ousmane Hammady Diop Ousmane Gangue Ndey Coumba Dia ceɗɗel Mbaye ceɗɗel Bokarel Mbaye mawnam sehilam ɓeɗe salminam de passage ɓeɗo foof mi wonde mabɓe nder Mauritanie guiɗo ko ɓen puddidimi koye Ousmane Gangue gortorima Ousmane Hammady ceɗɗel Mbaye clipaji mum début nde fuɗɗoto foof anani nalankoɓe Nouakchott koye mabɓe tan gondumi jamma e ñalawma haade yam dowlude kay koye mabɓe tan dewmi koye mabɓe tan dewnomi tufde nde ha Allah hoddiri hande mbiɗa yiiɗi wadde eyi joni caggal nde perɗa lawol ma jiɗɗa yahande hoorema min mbawi andude no foti single aji jaltinɗa ɗo mbaɗi single uji ɗiɗi single uji ɗiɗi holno jaltinɗa ɗo premier single ma ko holde premier single am jaltinmi ɗum ko en 2008 e studio Sam Musique Guédiawaye Allah hoddiri aɗan debbo kam resete jibinata Allah hoddiri dañmi cukalel jottimi jonde nde juutanum joɗimi duuɓi sappo 10 ans haydaram waɗani Allah hoddiri noon gartumi année passée mois de février le 13 février jaltinmi morceau goto clip sinno ɗon jogui noon hande clip aji fawn mon clip on jeebon jimmi hen gorko moƴƴo jimmi hen sehilam jimmi hen korsinɗomi ko capato to murtantade min koye sabal min koddi on wiyete ko Mouhamed Hamza kadi so wi Mouhamed Hamza murtanna fof no gandi Mouhamed Hamza Allah e makko wonde sagata Allah e makko wonde yidde fulɓe Allah e makko wonde ballowo Allah e makko wonde ballo leñol wiyete ko Mouhamed Hamza Haydara mbeɗa wiyamo Haydara Chérif ali mulala marhaba sahla wahla molli marhaba kbire saabu on teddini kam nder Nouakchott ala fof ko wannani men nder Nouakchott ko on guinnirmi morsam oɗo mo joumi le 13 février année passée woni clip kesso mo joguimi ɗo woni dernier single mo mbanmi ɗo o jimmi hen Hamed Lamine légende kadi mon fof no andi Hamed Lamine so heɗotoɓe Nouakchott Mauritanaɓe somi wima Hamed Lamine légende ɓe gandi on ko holon no wonde bandiraɗo gorko no wiye Youssouf Belle joom kay dimbe joro mi wiyamo Dikko Youssouf Dikko jimmi hen maire hande Kahayde dimbe joro woni kono baraji jimmi hen jeewo moƴƴo woni Ramtoulaye Niang mawraɗo moƴƴo somi wi miɗen limtani ko yima e nder single am kesso ko ɗon mbalten hande émission men gasta mi yimi hen dal rimɓe moƴƴuɓe yiɗɓemi nafɓemi saabu minen ñeeñago min gandi ko rimɓe min jiiɗi ko rimɓe kadi rimɓe nafata min kadi minen ñeeñɓe min goni sabunde dimo so dimo woni wuttimo no wiiɗi wiyeede woyyotare gonga dendi walla wona gonga celluɗo holko woni sabunde dimo ko ñeeño haalata moƴƴere ɓonɗa wuttima mi rewa e caggal ma an deddite kadi an kam mi wattima e rimbam hande sa woni denɗam ni mi wattima e fulɓam wallahi ko noon sa ɓorni wuttima mi rewa ma wima woyotare ko ɗum woni baax woni cosaan men sinkata dimo ni ko ɗum sinkata dimo kadi dimo moƴƴo yiiɗi ko ñeeño mum wona gonga min rimɓam no mbaɗimi ɗo Mauritanie ɗo somi darni gallam ko rimɓam somi woni ko rimɓam somi nanama ko rimɓam somi dowli ko rimɓam est ce que woyotare wadde so tawi min paami sa wi a yimi ha yimi hen caparu ko hollude mataw woni ko haalpure ɓe mbiyata ko tan ko e haalpulaar wiyata ko koddiɗoma woni bande wallahi koddigal safalɓe to woni haalpure reeɓe sara kulleɓe fof ko ɗum ɓuuri kon gotum par ce que neɗɗo yi hankandi ha yimi to banggue nalankagal kay koko yoodi woni hakkude mum to banggue nalankagal kay so tawi mbiɗa haala min to banggue nalankagal amin mana Mouhamed Hamza emin jetta Hamed Lamine légende min hooram mbiɗa yetta sehilaɓam safalɓe Lalla Fall en Hanata Haydara en anani mami Jouley hen ɓe ko safalɓe sa yi dimo capar no itta coggu capanɗe jeegom ujunere hokkuma no itta temedere ujunere hokkuma min sallaba mbiɗa dañi ɗum ɗo Mauritanie ɗum safalɓe sehilaɓam kadi jimmi morceau o jimmi hen seeɗa safrore ko weddi ko ɓennidemi place so Allah jarama jarama so tawi ɗum yawri eɗen mbawi andude jilluma ɗo e Sénégal jillam ko ɗum tan holko addunuma ɗo beele ko affaire artiste addunuma ɗo walla ko garno tan yiide bandiraɓe a jarama Denɗi Seydi Dia addimi ɗo ko yidde salminde gorko moƴƴo premier caisseur assemblée nationale Daouda Moussa Dieng
on addimi hande Dakar mbiɗa ari salmindemo est ce que mbiɗa ari yettindemo danam mbiɗa ari wiidemo mbiɗene tufne nde yo siftor min Mauritanie Sénégal jiiɗi yumma e baba ay min Daoudou Moussa Dia meeɗa waɗande mi anda ɗum yiyani ɗum mbiɗa salmina Mayram Sebod Ba mbiɗa salmina Dia Hammad Sow ko on woni coordonnatrice Harouna Moussa Dia pelle ɗe fof te min pelle Harouna Moussa Dia fof mbiɗimi hen mbiɗa ari yettinde dande Harouna Moussa Dia walla Daoudou Moussa Dia Dia Hammad Sow joom suudu mum mbiɗa salmina ɗum ko sehilam ne wiye Aïcha Dion nana Espagne ko sehilam ko mawnam mi salmini coordonnatrice men Dia Hammad Sow mbiɗa salmina Nenne Dem mbiɗa salmina Fat Diop mo ogo Fat Diop ogo ɓe ko yimɓe Daoudou Moussa Dia yimɓe Harouna Moussa Dia en ko ɓe gaddimi Dakar mbiɗa ari tan salmindeɓe kadi mi holla kadi baɗe mabɓe saabu minen komin porteur de voix wallahi ɓe tinni wallahi ɓe darani lang Harouna Moussa Dia wallahi ɓe darani lang Daoudou Moussa Dia. Seydou Sow wadde a yettima so tawi addunma ko salminde Harouna Moussa Dia e Daoudou Moussa Dia ha naati e nder fiinde e nder galle mumen woodi ɗum firti a yettima wallahi wadde so tawi en gummima ɗon eɗen jaaha e deuxiéme morceau ma dokka men dande nde seeɗa haade men uddude yewtere nde inchallah bandira fulɓe beltoro ɗum so dañine ɗomin ɓurani mi kalis ona gasa joni joni dañine ɗomin ɓurani mi kalis ona gasa joni joni la ilaha illallah mada rasulu ko ala tagi fandani o rokkiɓe a heewi o rokkiɓe seeɗa seeɗa so Allah rokkima wonde bandiraɓe so Allah aɗima wonde bandiraɓe la ilaha illallah Muhammad rasulu wala tagi fondani ko Allah tagi fondani kadi woni ko mbiyata ko no peɗeli yimɓe ɗi mbayni Seydou Sow mboɗa andi kadi hankkandi en gaari seɓɓitinde yewtere nde kadi halpure ɓen kewiɗo mo yettani sababu yettani Allah woni sababu mama raw hande ha bismami ɗo ko bandiraɗo gorko Yaya Samba Ngom gorko mo Agnam Wourossiré kanko woni sababu wadde en mbawa umma joɗade ɗo ha gummoɗen ɗo taw en jarna himo so tawi ɗum yawti holko woni konngol ma cakkitingol Seydou Sow garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo ma jaafoɗon noon seeɗa dande nde yettama Dia saabu en ɗeɓi ɗuminde seeɗa gon mbiɗa salmina Yaya Samba Ngom mbeɗa mantambo mbiɗa salmina jeewo makko jeewo moƴƴo condi hitande rufetake rokketake ñamdirtake mi wiyamo Seydi Ndiaye makko Farba Samba Ngom wiyamo Seydi Ngom kamɓe jaɓɓi kam ɓe teddinimi kadi ko wiyete ko gawlo rokkata wona gonga mi waɗi émission ñanden Mbour TV mbiɗa woni wutte joɗɗo ko jeewo makko hokkimi cosaan lawɓe Mbour TV mbanmi ɗum jeewo makko hokkimi mi haalino ɗum ñanden émission ɓennuɗo a faami Yaya Samba Ngom mbiɗa salminamo kadi kanko no yaɓɓi koyngal ngal mawni ko yaɓɓi hono Farba Samba Ngom moni fof no andi kadi mo darani Macky Sall président de Sénégal moni fof no andi kadi mo darani Agnameji ɗi moni fof no andi kadi ɓe daari ɓe jiiɗi fuurankagal kadi Yaya Samba Ngom yalla junnu balɗe makko Yaya saabi kadi ha garmi Pindi TV jokkodirmi e ma an Salamata Seydi Dia mbeɗa salmina gorko cubbal moƴƴo on wiya Gaye Moussa ya joom silɓe en mbaɗi Samba cuuɗi tati gaɓri tati wotour waali sayna est ce que taare kanko e jeewo makko hawli si ɓeydi galle makko Bilel Camara jagganami maayo jaggu maayo no jaggo jagganami maayo jaggu maayo no jaggo yeri maayo bacca bala maaji jaggu maayo no jaggo nanganami maayo jaggu maayo no Gaye Moussa ya jaggu maayo no jaggo ten yata malade kay jaggu maayo no jaggo hawli si jolelana ka jaggu maayo no jaggo nanganami maayo jaggu maayo no jaggo joom silɓe mbañ Samba jaggu maayo Gaye Moussa
Seydi Gaye ten yahata malaade kay wondan yahata malaade kay sabu so tawi yimbe goni to banggue to no teddinma arta télé walla radio tawa haalani haala mabɓe alay sago kala ɗum kadi mi salminino action na foof kala jeeɓowo Pindi TV mi salminima mbeɗa weltoro fuutankagal foof mbeɗa salmina pulago foof mbeɗa salmina ñeñago foof mbeɗa salmina gawlago foof kala ɗo pullo woni Sella wima jaami hiiri ñagueddimir kuccuɗo kala yeyanta Allah jarama Sali Labbo caggal nde jandinɗa koyngol ma mbaynigo enen eɗen mbayno bandiraɓe eɗen gudda yewtere nde ha saaha goɗɗo eɗen mbiya bandiraɓe tan kala ko feewi yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala ko ngakken foof ko neɗɗo wayi noon kono wonano ko ɓurani meɗen en calmini noon en juurima ma jumel de cœur woni ko mbiyen ko funeramde tawno cehilagal weeɓani ko mbiyata ko yaadiɓe hannde ne keewi kono sehil weeɓani on woni Mariétou Sall debbo mo Agnameji walla mi wiyama debbo mo Bagay Combe Lombe gonɗo e Allemagne kono ko noon tigui e baabi meɗen kadi sehil meɗen en calmini ɗum en juurima ɗum woni baba monsieur Ba mi juurimoma ha to Tinguej en calmini en juurima dendagal yiɗɓe Piindi en calmini en juurima dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi eɗen mbiya bandiraɓe ha saaha goɗɗo kadi invité goɗɗo inchallah yo Allah hokku en tawiro ñalawma goɗɗo taw enen selli eɗen cellira.